Bonjour, bonjour. Ko woni kadi? Ka haala ko woni kadi Detayuji tan kala ko kalda a jappere hono tampin hoore ba an wadi bude plateau yalamo jam ko entere ma tan jahadal Fatimata Ndiaye ka haala ko woni sa yittew holko maayi holko woni probléme ma min hande mi ala probléme an kay aɗa jogui probléme won probléme kam mo jogi so président wodi ko waɗi mbaɗa sikka min cuusi yalto min ɓe président ji ala jarama Holɗum? cadre gonko président Macky Sall waɗi Fouta o holko président waɗi Fouta hande magi tima kalis narɗa mbiya Macky Sall liggi Fouta magi holko liggi Fouta Fatoumata Ndiaye holko change Fouta en cari namdade ko président Macky Sall waɗi Fouta o ala président meɗo rewɗon hawa ɗum Fouta ça fait même pas 2 mois farmar an daranoɗo mbiɗa Macky Sall hay batte o ɗay c'est pas possible cadre gonko président Macky Sall waɗi Fouta o mbete wona ko an wino Fouta tampi min haalno billahi wona neɗɗo Fatoumata Ndiaye a yeyi ndimago ma moɗo mais appel jusqu'à la fin oh 6500 Fatimata ko mbaɗɗa ko holno mbawirɗa ɗum wona neɗɗo ala gacci ngol kalis oto e galle ɗum wonma jamfade Fuutankoɓe ko ɗum tan kono wona goɗɗum an ñatti joom Fatimata a tooñi Fuutankoɓe de a trahi Fuutankoɓe tim amin husi o way a tasi yakare a bonni hoolare hay goto fadanomo ɗo en Ko traître mawɗo o wona neɗɗo o ko jaaso. ko jikke yakare min banno e ma gara taƴƴa goɗɗon joni holko mbiyata Fuutankoɓe ko pormi wiide min kay mi anda woto min nanto aɗa wiya Fouta tampi mbaɗa sammina dennagal mouvement Fouta tampi foof mbeta nanata koyngal ma woto fawru ɗum Fouta ok a woppi Fouta tampi a waɗiɓe trañir o ko jam fande ala ko jeeyirta ndimagu ma so wona oto e galle Ɓocconde somde. an hande so gaccede mbaranno hande poɗɗa tan ko mayde billahi wallahi tallahi min somi wonno ɗum mi ma ñalawma goto min koye famille président jeeyami E bolle puuɗe. neɗɗo yo won dimo ko tagi Thomas Sankara en ha joni kalte ko neɗɗagal mumen ko tagi Nelson Mandela en ha joni kalte ko ndimagu mumen ko tagi Ali Cité Diatta en ha joni kalte ko fayidagal mumen ça c'est extraordinaire ndimako heddoto ko neɗɗo no wona debbo tawno wona dimo hayso muusi hayso metti mayde ndimagu ma yimmi on ko kettodire min keɗaki min kettaki kanen ɗo émission